assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salmini on mi juurima on mi ñaganima on Allah moƴƴere kala ko ɓi pullo wawi wonde wonirde mi salmini ɗum mi juurima ɗum ndeysani pulako émission mon foore nalankoɓe ne bande mon debbo Guissé Binta Samba yewtitte mon kala satuji min beltoto ɗon chaque mercredi 16h à 17h machallah ko min woni debbo mo ñooro wuro mo sewnde to yoɓɓe jibinta yontaɓe ɗo to susɓe jibinta jamareɓe ɗo ko ɗon Guissé Binta Samba jeeya ko ɗum mbimi mon toujours komi ɓinguel ñewɓe komi ɓinguel fulɓe on calminama on juurama hande noon koɗo men galle ko Granke Cheikh a salminama juurama yettama manama kala to mbawɗa wonde e wonirde yeeɓiyankoɓe men haaliyankoɓe men oɗo saaha ɓen ɗo kuccitema nde calminta bandiraɓe fulɓe daroɓe Ayawo Pinal TV windere mi calminama mi salmini kala ɗo pullo woni foof min woni Granke Cheikh mi salmini kala ɗo nalanke woni foof kala ɗo ɗanniɗo woni foof min Granke mi salmini ɗum hannden miɗen gondi e émission bandam debbo Marta Linda ɗum woni émission nalankoɓe donc miɗo wondi e miñam Baba Ousmane eɗen yiiɗi yewtinde pulako hannden sanne kala ko pulako tawi le galle bamum ko ɗum mbawɗa latade kala ko a tawani a wawa latade ke mi weltima Marta Linda bisimilla ma ɗo e émission men foore nalankoɓe haɗo men e jokkude yewtere nde no fewi a salminama banam gorko bisimilla ma ɗo e Granke Cheikh Granke Cheikh hol Granke Cheikh holto Granke Cheikh inni holto jeeya holto jooɗi holi ligguey Granke Cheikh e renda he eyyi mi weltima Marta Linda ko namdiɗa kam ko min ko nguma jeeyami nguma jeeyami kono ko siga so pinni ayi ñama kala kay lamtake mande puɗɗuɗa golle maɗa eyyi kala ko neɗɗo tawi de galle bamum ko ɗum wawi latade ko ɗum jakkata eyyi hannden alhamdoulillahi mi fuɗɗi golle am o mi andama hen sanne donc mi heeɓi hen rimɓe ha heewi et puis alhamdoulillahi bon neɗɗo wiyata heɓan ko yiɗi foof non kala ko Allah hokkima ko ɗum nangata eyyi vraiment alhamdoulillahi mbiɗa yetti lamɗo hannden ko Allah hokki kam komi yawani mais Granke Cheikh haade men e jokkude yewtere nde ko Granke Cheikh tan woni inde nde walla inde wonno ɗo jogani ɗum toon Granke Cheikh ko inde nalankagal bon Granke Cheikh ko inde nalankagal sona ɗum inde wondina toon miɗa noddire Seeko Allah yatere mais sa wiyani Granke Cheikh a anditta eyyi donc e nder aaro Granke Cheikh o yalti machallah ko sakki bewɗo woni ɗo donc Granke firte bomrankoje firte pulaar kam ko sakki bewɗo woni ɗo donc bisimilla ma ɗo wete e siége men Pinal TV toujours ko ɗum ɗo tan min ñagoto Allah nalankoɓe ɓe toujours gari tan mais Granke Cheikh an kam a tawi nalankagal e nder galle walla fin tan mbaɗɗa bon mi tawi nder galle amin mi tawi nalankagal ngal nder galle babam tawi babam na waɗam tawi nenam na waɗam donc mi innima mi yiɗi mi fuɗɗi eyyi no Granke Cheikh hudduma ndude aɗa min manda kam mi kolliɗi mi mbiyata hudduma ndu holo ko feɗeteɗo mi wiyete par ce que toujours mbeɗa nana ɗo ɓe mbiya ɗuɗo huddugo pullo jamba aɗa kaari nduɗo hoɗana kaari hoɗana ɗum hoɗana nduɗo hodduɗo ndu woni sawqiili ko hoɗata joni ko ɗum wiyete sawqiili eyyi holmo sawɗi hol koɗnaɗo sawqiili ko sawqiili pula ko hoɗnama sawqiili kala jannguɗo fof kala mo Allah hokki waliyako fof hoɗnama sawqiili sernaɓe machallah Mouhamadou Abdoulaye Souadou hoɗnama sawqiili Ibrahima Abdoulaye Souadou hoɗnama sawqiili Mamoudou Abdoulaye Souadou hoɗnama sawqiili Daouda Abdoulaye Souadou hoɗnama e Aba Abdoulaye Souadou machallah hay janngo sa naati Dili a tawan toon Modibo Amadou o tawi andal de galle bammakko o darsi andal Allah hokkimo o tawi ndimaku de galle bammakko o darsi Allah hokkimo
Cheikh Ousmane Fodio dem mo Sokoto mbarodi lelima immata ko ndeysaan ngaari mawdi hotnama sawƴede machallah keñen Sekou Amadou Hamdallahi mbarodi lelima immata ko hotnama sawƴele ndeysaan serna e waliyaɓe eyi ɓe mbi aduna yo suudu affrontement ɓiɗɗo gorko sa jibinama golleji leɗɗi ko wawi fillede caggal maɗa sa maayi duuɓi temedere caggal joni bandiraɓe ma keeɓa ko fillowo wallahi sa jibinama a dartani inde a heɓani sa maayi a majjam ndeysaan wallahi nde wudere wiyete sawƴeli machallah Sekou Sala hotnama nde keñen mbarodi lelima immata ko ndeysaan eskey ko sernaɓe koɗona nduɗo hoddu donc en calmini sernaɓe men waliyaɓe men mawɓe lettugude Cheikh Oumar Foutiyou Tall ha jippi ha yetti ceerno Hady Tall ha ñooro kala to haaliyanke gande woni e nder windere Pulago salminama juurama e dow nduɗo hoddu wudere nde sawƴeli wudere sawƴeli eyi nde sawƴeli mi salmini hen ceerno namo wonani ceerno losogo gon Samba Moussa Issa wiyamo Sankare bari makko machallah serna e foof calminama ɗo donc grand que Cheikh kadi mene ɓennidde namne han ɗam martalinga toujours koko paari ko namnotoɗo tan bien sûr grand que Cheikh ko siga so jooɗi bien sûr grand que Cheikh monde puɗɗoɗa musique comme mbiɗa kada guitama pertu kay nalankagal awre memiɗa yiya clip aji ma tout le temps musique aji ma morceau ji ma nande puɗɗoɗa ɗum bon min mi fuɗɗi musique 2006 puɗɗoɗa musique 2006 kila miɗo famɗi ndeysaan par ce que mi immima mi tawi mawraɗon na gaɗa ɗum weeli kam et puis rêve fuu mi ala noon so wona laatat nalangue ndeysaan a woni wallahi mi laato international aduna anda kam machallah golle mo tawmi babam no golla o mbaɗamo valoriser ha aduna yiyamo ndeysaan rêve fof mi ala so wona on Allah waɗanima ɗum inchallah ko ɗum waɗi heewen toon ne pinane tawa taw mbatta an a fini a tawi tene a jokki a yiɗi a wonima kadi sande joni inchallah rabbi ɗo ha yeeso ko lawol yalla faaba ha joni nde garanke Cheikh namnanam ɓiɗɗo ɓal mbiɗi aɗa heewi jatigueɓe e nder Mali eyi bien sûr e caggal Mali foof mais ko haalpulareɓe mi jimɗima kewɗi koye ɗemgal gongal jimataɓe ko tagui ɗum koko saabi ɗum walla vraiment Marta ɗum weeli kam sanne a yii ma Allah yiɗa neɗɗo so waɗa ɗum pullo sa laatima ñama kala ko jimata fof ko tawɗa bamma ko watta joppu ɗum mbiɗa jogui jatikeɓe fulɓe Mozambique yaade Paris yaade Amérique partout dans le monde entier ndeysaan Pulago eyi eɓe partout eɓe partout kono a yi hannden no civilisation ardini dimo maɗa aɗa yiɗi hokkude dimo maɗa ñalande surtout sa tawi dimo maɗa pulare kalanmi c'est vrai miɗa haala bamarankore nde miɗa haala languji kewɗi pour que tan dimo am hetta dow par ce que a yi so dimo ma andama surtout saɗa jogui dimo mbaɗowo business uji jiɗɗo andede aduna o donc tu es obligé a waɗam foncé kalda muɗum bamarankore français arabe pour o ande so andama foof ɗengal ma ngal a addal ngal mbaɗa ngal valorisé ayi bo ɗum waɗi so mbiɗa yima bamarankore souvent mbiɗa haala hay français souvent hay arabe souvent mbiɗa haala machallah inchallah par ce que ñeñi ko jangguɓe eyi ñeñi fof laafiɗo ñeño gonga ne janggi bien sûr arabere nde naata hen quoi wallahi d' accord donc jiɗɗa wiide ko an jimata jatake en maɗe ɓurɗa hewde yimɓeɓe bamarankoɓe ko ɓe gollata ko ina ande pour que ande d' accord madame gorko haade men échange ande men bande o mbiɗe salmina ɗo ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke kala to ɓe mbawi wonde o wonirde surtout ɓiɓɓe fulɓe woppuɓe e wuuro ene jeehi ladde pour dartoɗe pour artirde soko ɗum woni ha tubakoɓe mbiyata étranger en wallahi eɓe nayi ladde eɓe jeehi dartoyde
eɓe jeewa toujours ɓe noddat kam message Marta Linda ɗo yewta amin Marta Linda ko mbatta ko ne wela amin donc mi salminiɓe mi juurima kala to ɓe mbawi wonde e wonirde ɓeɗe duwanoɓe yalla artire ɓe dow jam tawa men e dow jam ɗanniyankoɓe men on calminaka on jejjita on calminama on jejjitaka machallah wonni bi ko beltanama ha woni gonga donc garage chaka wawide banden gorko changana men bande o seeɗa hoɗa cikkon ko ɗanta min jaru jaruni weɗi de o yomi yiɗi koɗɗana min jaru ha pula ko heɓa ko heɓɗo aɗanni min o yeeɓiyankoɓe ɓe koɓe jiiɗi jaru ko par ce que toujours mbeɗa nana hay nalankoɓe ɗemɗe goɗɗe toujours soɓe jima jaru ko fulɓe jeeyi no jaru ko pullo jeeyi lago ma laɗɗa jabara so jaru hoɗe ma konneɗa jaru garake chaque salmini ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam toujours ha joni ko garake chaque ɗum ɗo hen gartaten yeeɓiyankoɓe min haaliyankoɓe men surtout yeeɓiyankoɓe Ayaw Pilel TV émission feere nalankoɓe oɗum calminaɗon calminagal teddugal Pilel TV winde toujours Pilel TV mo witani e garake chaque hallam seeɗa e ar halpulareɓe halpulaɓe enen fulɓe aron saɗi seeɗa eɓe tampa sukaɓe toujours mbaɗa pleŋeni tampa e nder ar he par ce que toujours koye nder toɓɓere he gonɗen bien sûr pourquoi aɗa yima ɓiɓɓe fulɓe ɓe e wewarankore walla ɗemgal gongal mbiyon mbasa toɓɓaɗe ɗemgal aɗa yima ɓiɓɓe fulɓe ɓe jaafotoɓe man jimata koɓe fulɓe men jimataɓe koɓe ɗemgal gongal mais ɓe nannan kadi haallaji kewɗi ɓe mbiya sa yimi e pular a ardan tene kamɓe ɓiɓɓe fulɓe yimateɓe e nder ɗemgal gongal ɓe dokkaɗe ɓe mbawi yimede e pular he toujours mais sukaɓe fulɓe nalankoɓe kulti yimde ɗemgal he par ce que ɓe mbi sa yimi ɗemgal he a waɗatake valorisé voilà donc haalan menen seeɗa hol caɗele ɗe jiiɗa e ɗum Marta Linda vraiment haalama kam weeli kam ayi so pula ko saami tan minen min caami a faami min andi namdal ngal d' accord grand échec Marta Linda toujours koye men toɓɓere he gartaten mi namdemoro joni mbimi jatideɗe ma ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ko ɓen jimata toujours mais jimataɓe koye ɗemgal gongal mais sukaɓe fulɓe hewɓe nan toon ne mbaɗa peñe ɓe mbi sa yimi e pular a wattake valorisé sa yimi e pular a tardan a wattake lancé min kan haalami Moussa kam seeɗa mais grand échec haɗami toɓɓade goɗɗo ko an nanno tomi ɗum hol caɗele ko panɗa e ɗum sa nani jambaro ko pullo sa nani cufko ko pullo kala ko neɗɗo mbiyata ko pullo mais pourquoi nalanko sukaɓe nalankoɓe yimoɓe pular toujours eɓe tardi arone waɗi faiblesse ɗo e Mali Marta Linda vraiment namdal ngal weeli kam sanne ayi souvent ɗo ma haale pula ko nana ayi nden so wiyama jambaro tan pullo noddete nden so wiyama nodde homo hersata a tawan pullo so wiyama nodde suka jokonde lobbo joɗɗo e mbiyam pullo so wiyama nodde jon andal hankin wiyete pullo pulago Marta Linda minen hande ɗo min gonɗo minen nalankoɓe so wiyama pullo tan min anda ko min kalata eyi pula ko yeebima pula ko caggal wallahi Allah kañum ardini fulɓe noon kono pula ko yeebima hoore muɗum ha boni
normalement hannden kala ɗo natɗa fof so wiyama a pullo tan a teddinte goto fof ne yiɗi ɓamde pullo pour que heɓa leñol mum change o et pourquoi pulako no waɗa complexé so ngari noon wiyete nodde fulɓe so andal noon wiyete nodde fulɓe so joom barke darsite wiyete darte fulako kono ko ɗum waɗi hannden nalankoɓe heewɓe no kula yimde e fulfulde par ce que eɓe anndi soɓe jimi e fulfulde ɓe ganndatake saɗa wima e pula e fulfulde faut avoir beaucoup de courage watta kettinoɗa ko yimɓe ɓe kalta caggal ma ko a tawan hannde nalanke pullo fuɗɗan golle muɗum tawan hewɓe no caggal makko no mbaɗamo découragé et pourtant alors que so waɗi affronté omo wawi andede internationalement o waɗa sababu fulfulde nde waɗa valorisé a faami par ce que pulare a yiɗo pulare haalte hannden sa ƴeewi aduna o fof ɗo jaaɗa fof a tawan pulare no haale ɗemgal pulare nde no haale pulako hana hettude caggal pulako hana hettude caggal Allah ardini pulako min kala conseil mo mbawmi hokkude pulako fulɓe immo fulɓe nangodira jaggodiren ɗo probléme pulo goto probléme fof pulako fof anda kañum heeɓi probléme so wiyama concert pullo no woodi pulako yalta massivement waɗa pulako o valorisé kono son kettini hoore meɗen caggal wajibi en jewete Allah hettinani en caggal Allah hettinani en caggal enen kettini ko e meɗen caggal lisan so wiyama Boubou arɗo Galo o pullo so wiyama Oumar Welde Samba Donɗo o pullo so wiyama Mamoudou Nduldi o pullo so wiyama Ceerno Hadi Tall ko yo pullo pourquoi pullo no hettina hoore muɗum caggal sa ƴeewi histoire en Afrique hannden ko pullo ardi so wiyama darte sukaɓe jokolɓe lobbuɓe so wiyama suuɗe en Afrique koye pulako ndeysaan et pourquoi pulako hettina hoore muɗum caggal wiyani fulɓe nangodire enen goni goto enen goni nene goto enen goni baba goto so ƴiƴam yalti e hoore dande hisata wallahi sa jibinama tawi hoorema a pullo a heeɓi sens ndeysaan Allah hokkima ko tiiɗi hebde machallah min ko ɗum mbawmi hokkude conseil pulako bandiraɓe musidɓe tedduɓe o nani ko Garangue chaque haali ko Allah hettinani en caggal to kettinin ko emen caggal wallahi surtout ɓiɓɓe fulɓe ko nande e nalankoɓe men sukaɓe men daraniɓe leñol ngol ko ɗum ɗum toujours Garangue chaque haaliɗo haala goto mbiɗa sa a fuɗɗima wadde are pulare ɓe tardinte ɓe mbiyatama ko ya hay goto wattama ko bonni fulɓe wallahi ko halpulare mbiyata ko so bonɓe dawi yo bonɗoma daw hen so moƴƴuɓe dawi yo moƴƴuma daw hen so kaŋaɓe dawi yo kaŋaɗoma daw hen leñol ngol ko ɗum mbiyanmiɓe toujours kala ko woni leƴƴi goɗɗo o yalti pulago mbiɗa yiiɗi kaŋaɗo yalti hen puuɗo yalti hen ɗayɗo yalti hen min ɓen jalti mawi ɓe fulɓe o nani dari pour pulago ɗum yaara yesso surtout sukaɓe no golto e nder ar he toujours eɓe golto e nder ar he ɓe mbiyata ko mbatta ko valorisé donc kala mon jiiɗa hande nalanke ɗo e nder Mali wiyan leñol gongo nokku goɗɗo nder Mali dokkaɗo milliard tata ko pullo rokki ɗum dokkaɗo galle darriɓe tata ko pullo rokki ɗum ko fulɓe ɓe ñaaɗirta nalankoɓe woɓɓeɓe mais pourquoi pas sukaɓe nalankoɓe halpulare en yimoɓe mon ñaaɗiroɓe mon vraiment toujours leñol ngol oɗo ñaagira saabu Allah nelaɗo mum hande kam hoore woɗɗani dande Garangue Seck hoore mum nan ɗo par ce que ko kanko jammi toujours ko yontaɓe yimata ɓe fof ko ɗemgal gongal yimataɓe tene koɓe halpulareɓe pourquoi ko saabi ɗum toujours mbaɗe e nalankoɓe valorisé windiyankoɓe haaliyankoɓe ɗacce mumen hakkillaji tottonɓe koɓe poti tottede ko pour leñol ngol ni yaara yesso leñol ngol wawa yaade caggal kamɓe caggal minen mbiyammi enen foof caggal men kadi onon fulɓe badiɓe darniɓe leñol ngol machallah Garangue Seck mi weltima e kaɗo haala toujours so émission ngaji ne mbaɗe so caɗele ɗe ne kaale ma wot ko uski hen mais Garangue Seck ko puɗɗoɗa yimde hande a yaltini album walla bon mbiɗa wawi wiide mi yaltini album mi waɗi album ngaji ɗiɗi eyyi et puis mi waɗi mixtape ko foti joyi plus de 5 mixtape machallah hono ko mbiɗen ko tan ayi nalanke pullo ala ballo ndeysaan nalanke pullo ala ballo
minen ko ɗo tampini min hannde lisan so wona ɗum kala ɗo min dari fof so miɗen jima ɓaleɓe ƴeewoɓe min ɓe annda ko ɓe kalata par ce que ɓe jiyan miɗen mbawi golle amin mais et pourquoi pas min mbatta avancé min mbala ballo eyyi mi noddi pullo gonɗo Europe gonɗo Asie Atlanta Afrique partout dans le monde international fulɓe nangodiri e juuɗe ballon min minen so min caami on caami wallahi gonga eyyi so on caami minen min caami ayi ko neɗɗo tawi ko ɗum wawi laatade ɗum wonata minen fewi goto mi anda so wona pullo wudere nani hoɗa joni homo nde hoɗanta pula ko nde hoɗanta ndeysaan pula ko gaɗe koye moɗon valeur so keɓi valeur minen mbiɗen mbawi wasade dande monde entier ɗo min mbiyi foof min mbiya min ñama kala fulɓe noon wallahi hay joni so ɓaleɓe namdiɓe kam ɓe mbiyan hoɗum gonɗa mbiya min mi ñama kala pullo noon je suis fier mbiɗa yiiɗi ko gommi ko hay soɓe nafani kam min mayen caggal pulako ndeysaan wallahi bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama garake Cheikh ko kalɗa ɗo ko ma jangami neɗɗo kala ko mbawɗa wonde koko gonɗa ko tan gonata a wawa wattude hoorema goɗɗum ɗum noon eɗen ñaagui ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗaɓe fulɓe fullaɓe barke ɓeɓe accu hakkille mabɓe e aar o pulago surtout nder Mali mi mbawi haalde leyɗele goɗɗe ɗe nder Mali ɗo aar ne famɗi doole nalankoɓe men ne katodiri e ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗa waɗaɓe barke no wayno joni émission feere nalankoɓe Pinal TV ɓiɓɓe fulɓe rokkodirɓe juuɗe dokkodiri ɓerɗe dokkodiri hakkillaji feñɓe gasa Pinal TV pour yaltinde nalankoɓe ɓiɓɓe fulɓe suudiɓe e niɓɓere donc ɓe calminama ɓe juurama ɓe ñaganama Allah moƴƴere neɗɗo bani adama wawi no ballorde neɗɗo hunde baŋeji foof taw wona nda kalis nda ñaama neɗɗo wawi wallude leñol mum taw wona nanggude kalis totta hen hunde fof ko hakkille gollata karanke Cheikh vraiment ko namnami ɗo ɗum ɓe keeɓi hen faami hen no fewi bien sûr Grand Cheikh Grand Cheikh est ce que a meeɗi wadde concert nder Mali ɗum weeli kam ko namdiɗa kam joni ko weeli kam sanne mi meeɗani wadde concert mawɗo nder Mali par ce que pourquoi koko kalɗen joni ko noon so mi waɗan concert nder Mali mi waɗan basé banggal ɓaleɓe mi yoppa pulaku lisa mais min Grand Cheikh mi yiiɗa wadde concert tawa mi yiyani pulaku toon pulaku jimmi yiide wallahi par ce que so pulaku hebbini sal am min ɗo jaami fof mbiɗa wawi wasade mi waɗi concert uji mais wona concert am min tan min e hewɓe min kawri min mbaɗi concert uji kewɗi nder Mali ɗo mais min e hooram kay mbaɗa organisé tawon han mbaɗa concert kono miɗe wondi hen inchallahu rabbi aran ha joni ko noon tan inchallah e fulɓe fullaɓe ɗam daraniɓe gam pour yaltinde ɓiɓɓe sukaɓe fulɓe yimoɓe niɓɓere ɓenne ɗo inchallahu rabbi par ce que min hooram min yiyani e nder Mali ɗo wiya pullo waɗi concert fulɓe jalti ha wi dakka hayso concert ne waɗe organisé wiyete ko mbatte hen ɓaleɓe sana ɗum en keɓata yimɓe pourquoi pulago sa yi jontaɗa yi joɗɗa yi cuusɗa yi jamaro tan mbiyata ko pullo nani mbatte hen civilisation o un peu on jimartal linda toujours trop so tuubi koɓe garini yaha toon so fulɓe garini yaha toon seɓɓe garini yaha toon ko noon tan wawata wonde vraiment d' accord Grand Cheikh nanɗe gasande Grand Cheikh yalti Grand Cheikh nalanke mawɗo Grand Cheikh holi beelama mo keɗɗa e nder ar tan donc ɗa e jiddi hande men ɗon seeɗa beelama tan mawɗo teddungal gandanɗa a marqué Grand Cheikh guila fuɗɗi tampude vraiment mi weltima mi heeɓi hono kulle tati ko mbawmi fillade go'o mi yettan Pinal TV wona keɓaɗo foof wahay ɓamde jawdi mum moƴƴina suudu télé batte pulako pour que pulako waɗa valorisé ndeysan ɗo ɗum yetti am ɗo mi heɓani e muɗum kaddi mbiɗa jogui rimɓe jiɓɓe kam jiɓɓe mi ardo mbiɗa
miɗa jogii leñol miɗa jogii staff mo mbanmi organisé jiɓɓe kam jiɓɓe mi ardo ndeysaan fulɓe na hen fulɓe ɓuri heewde hen dina ɓaleeɓe par ce que kala ko gollanmi pula ko ardinanmi tafon ndeysaan ayi jogii rimɓe extérieur noddoɓe kam chaque fois no mbaɗa kam courage garanke golle mo gonɗa o waɗa yeppumo ndeysaan continue pour que pula ko na ande donc Martha Linda min golle fuu mo jogiimi hannden ha pula ko ande pula ko waɗa valorisé ndeysaan so wiyama pullo tan hay somi ñamani wallahi mi weltima machallah wonni bikko Martha yidde hoore mum dina moƴƴi Wallahi. on jigganke chèque ma posnoɗa hoore ma no mbayandani no mbaɗani donc mi weltima e ɗum no fewi ɓiɓɓe fulɓe kadi wonɓe caggal leydi ɓe kadi ɓe beltanimama e dow ɗum aɗa andi ɓiɓɓe fulɓe wonɓe caggal leydi ɓe ko enen joftaɓe enen farnoriɓe koye men Wallahi. enen darniɓe nowel ngol ko enen ɓe ñaƴirta sanne mais wonɓe nder wuuro ɓe il faut que mbattamo kakkille koye mon gandon nalankoɓe mon ɗo de wallahi no garanke chèque haade mene jokkidde yewtere nde eyi mi salmini Côte d'Ivoire naaɓe ko Abidjan gonnomi mi salminiɓe kamɓe fof est ce que eɓe nanduma ɓe fulɓe fullaɓe lamɗanɓe ɓe fulɓe fullaɓe barke est ce que wonɓe toon ɓe daral Abidjan nde jettimi Abidjan nde est ce que kamɓe fof ɓe darima ɓe dartiri ko koyngal gotal Martha Linda mintinani are law haɗano hoota ɓe kaaɓi Vraiment. mais façon teddunol ngal fof ɓe kolli kam vraiment mbiɗe salminaɓe kamɓe fof mi faltaki est ce que mono kala yiiti hoore mum e salminago he est ce que salmini moon mi salmini Alassane so pullo vraiment e pullo ɗum capantati ujunere totti kam waɗi Martha Linda sot ko jiɗɗa est ce que kamɓe fof mi salminiɓe mi juurinoɓe est ce que vraiment ɓe golli machallah pula ko golli weltima en jeggitani pullo meɗen Amadou Sékou Sékou Diallo Jeeri Diallo jeeri e makko jawanno meɗen Mozambique Hassane Bokum kamɓe fof mi calminama gendi ko Oumou Bokum fof calminama Ndeysaan. par ce que kala pullo ballowo pula ko fof a salminama vraiment calminama ɓe juurama ɓe jettama ɓe manama ko pulagu tan min ko ɗum mbimi mino ko natami e are he hande ina wona mais ko natami ko gandumi hoore mbimi an pour qua jokkani e pular est ce que ko gonɗa ko jokka e mum vraiment ko vraiment natami hen wonani hitande men mbiɗen yiito hooram ko ɗum gandumi ɓiɓɓe fulɓe ne pulla lanɗam ɓe mbaɗa barke que- ko ɓe mbino ko toon fulɓe ɓiɓɓe fulɓe lanɗam ɓe fullat hen wallahi vraiment donc on calminama e grand échec Martha Linda hol conseil mo dokkata ha joni sukaɓe fulɓe wonɓe nder aare ɓe hoto ɓe mbaɗa découragé wiɓe ɓe jimo e ɗemɗe goɗɗe en pour ɓe mbaɗa lancé hoto ɓe keppu neɗɗo yiɗi hoore mum hoolo hoore mum ko gollata ko est ce que ko tawatuma fof ma tawma e nder hen vraiment mais meɗino hande hunde wotere ɓooyani ko e nder live mbimi yiɗi hoorema ganda ko gonɗa ko komi tawma hen foof tawma e nder hen vraiment kodo waɗiri hunde mbiɗa yiilo hen hunde vraiment waɗiri hunde ko ɗum gonni min komi pullo ko pular on jokkanmi Wallahi. kala ko keɓanmi mi tawa hen a haali gonga donc holko conseil dokkata nalankoɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓe toujours ɓe jokke pulago bien sûr haɗe jettoto garke chak yettiɗo beltima Martha Linda ko namdiɗa kam ko mbiɗe haalda e nalankoɓe fof kala jimowo e pulare fof ayi aduna wona beete goto kala ko ɓi adama gollata golliri e courage e gillu muɗum par ce que sa yiiɗa golle ma o a heɓata hen ko jiɗɗa ko kana jiiɗa ko gonɗa ko tafon so Allah walle wata ɓe mbaɗa découragé ɓe ganda tan koɓe fulɓe ɓe ganda eko fulɓe ɓe jalti ɓe gaɗa courage ɓe golla wata ɓe ƴeewa hay goto waɗa ɓe kettino hay goto kala ko wawi nabbinde leñol maɓɓe ɗum foof ɓe golla ma Allah wallu eyi min e hooram ko puɗɗumi hannden warde joni affaire courage mbaɗani découragé hay subaka goto alhamdoulillahi rabbil alamina ko kenni hannden foof Allah hokki kam ayi e pulaku par ce que mbiɗa yiiɗi leñol am et puis Allah walli kam vraiment wawi hokkude ɓe tan aventure en ɓe balla nalankoɓe ɓe balla ɓe ɓe ganda so pulaku saami tan ɓe caami ɓe ganda so nalankoɓe fulɓe caami ɓe caami vraiment o conseil mbawmi hokkude on par ce que no makara men ko sabunde dumo toujours ko halpulaar en mbiyata ko dumo jahowo goto vraiment so wonani sukuna ndaade woni ko wondi wallahi dimo wawa wonde hay hunde caggal ñeño mum ñeño wawa wonde hay hunde caggal dimo vraiment donc ko juuɗe ɗiɗi ko enen leytodirta ha laaɓen est ce que kenen goni sabunde e jampi sanne
donc ɗaccidiron hakkillaji e sukaɓe nalankoɓe ñanden ko ɗum dara baydi mande aduna nde ko ɗum o hanno e nder tiktok am wallahi o wi toujours o mbatte hakkille e nalankoɓe mon mbatte hakkille e jawdiyankoɓe mon soɗon jiiɗi leñol ngol ɓamtolngol yaara yesso par ce que so a waɗano valorisé ñeño ma a waɗano valorisé haaliyanke ma walla windiyanke ma wallahi an yeeɓiyanke o ko ganata ala par ce que so leñol ngol ngol waɗama présenté ngol ɗon leñol oɗo ñeño ko ni o way wiyete ko won dumo goɗɗo caggal makko wallahi wona bonnude haala maɗa e mbi wutte maɗa o ha ganda valeur makko ma jiiya goɗɗo no ɓorni ayi an andata hoore ma tawon nanga hoore ma so yimɓe jiɗe warsuban jukkayma beltima toujours ko ɗum mbiyim pulago ko ɗo men oɗon tan meri tan waɗi dang ha min gon ko ɗum mbi joni an martalidɗa ka janfiɗo amin ko gumankoɓe tan mbatta invité sur les plateaux martalinɗa hoore mon min komin gumanki komi ɓe mbiyoɗo komi gimbalanki wona matanan komi gimbalanki ko guma jeeyawi donc ñorankoɓe ɓe mbason habdu ka enen gondi toujours ɓe mbattodir hakkillaji grand ke sek toujours koye pulago tan gonɗen ko ɗon tan gonɗen e yirlade e goɗɗani vraiment parce que bisa fulɓe kettine jusqu'à la mort san e mbiɗo gorko sa jibinama tan andu ko gonɗa gollu hade maɗa mayde e mbi ɓiɗo gorko sa jibinama watta hul mayde sa huuli mayde bandiraɓe ma donuma caggal maɗa fulɓe worɓe heeɓima keñal ɓe immata ko ɓe golli golleji leɗɗi duuɓi temedere caggal joni so inde mabɓe haalama bandiraɓe mabɓe ɗanta wallahi mi salmini fulɓe kala ɗo pulako woni foof mi salmini fulɓe timmiɓe leñol pulako fata sama mi salmini bandam debbo marka linda ni woni cinnade hoore muɗum sa andi hoorema aduna andete sa yeydima hoorema aduna yeɓete mi salmini suudu meɗen télé Pinal TV mi salmini caméraman en meɗen joguiɓe courage anduɓe koye muɗum en wallahi joni kay aɗa wayde no joni kay koddi ɗi inchallahu alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina mi aduna o suudu ñalande ndi so ɓiɗɗo gorko wima yiɗa ñalade lataki sago yummune e bamum wallahi e mbi ɓiɗɗo gorko sa jibinama pille tati aɗa hani wadde affrontement e muɗum e mbi darta ñalade e mbi sa jibinama dartu jawdi sa jibinama darta Allah sa heeɓi ɗi tati a weltima aduna a weltima alqiyama kala ko bani adama heeɓi fof so heɓani Allah perdi e mbi so aduna fuu yiɗima so Allah yiɗanima a perdi so Allah yiɗima so aduna yiɗanima wallahi a gañi mi salmini ɓiɓɓe fulɓe mi salmini kala ɗo nalanke woni fof
Karanke Cheikh. darde mama wurino wallahi mbarodi golleji leɗɗi duuɓi temedere caggal joni kala ɗo inde makko haala fulɓe worɓe ɗanaki duuɓo argo galo ngari mawde wurino wallahi o hawi worɓe o mbarodi lelima ummatago eyi so neɗɗo jibinama tan gollu wallahi waɗo affrontement mi salmini petit frère am baba Ousmana mbiɗa wondi e muɗum hande e émission nalankoɓe ɓe mbi aduna e ñalade noon kala golle fuu mo gonduɗa tinna e makko nandamo fade yoppu eyyi sa yiiɗi hoorema e aduna yiiɗe sa añi hoorema yimɓe mañima ndeysaan mi salmini bannam debbo Marta Linda machallah ko ɗum ɗo weli de vraiment wala ngor mi ñamamo jogui courage jogamo ɗum courage machallah baba Ousmana wata jogiten jamɗe meɗen gambari fiyan en gambari fa jawonɓe ɓe nana jamɗe worɓe na wuuri eyyi par ce que a yii pullo wawa yaade caggal jamɗe jamɗe wawa yaade caggal pullo mi yejjitani hen est ce que ni c'est bon mi yejjitani hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe est ce que ɓiɓɓe fulɓe dadiɓe daraniɓe leñol ngol wonɓe toon to France est ce que pour haɓanaɓe ɓiɓɓe fulɓe tamparani hen Wallahi. soko on woni fondation 100% pulalu kadi chauffeur Dieng kanko e bandiraɓe makko foof mi salminiɓe mi juurimo est ce que kamɓe daraniɓe leñol ngol ko ɗum ndi min mbawata yejjidde ɗum wallahi kala darniɓe leñol ngol en mbawata yejjidde ɗum wallahi so ɗum ndinimi e salmina Oumar Tall soko on woni est ce que directeur men o sallama ɗum ɗo ha France mi salminimo mi juurimo Wallahi, on salminama. jaam Allah ɓeydu jaam ha joni amina ya rabbi ya allah mi salmini ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam mi salmini ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke est ce que dadiɓe darniɓe leñol ngol mi salminimi yejjittaɓe vraiment mi wawata yejjidde ɓe sonɓe guesa Imal TV toujours Vraiment. ko noon mbiɗa hol koɗanaɗo ɓeɗo hoddu gambari gambare kañum hoɗɗana gambari wallahi iwde gana warde sokura kunari mbarodi ndi golli ndeysan so wiyama hampare e jawɓe worɓe ɗanaki so hoɗi gambari mi miccito Hassane Bokum e Husseini ndeysan ɓe min daraniɓe pulako hannden wallahi jawanɓe dowɓe Hassane Bokum mi yejjitta hen kadi alhaji jawan ɗam mbiɗa wiya Mamadou Bokum ɗo ha Abidjan est ce que wiya Bokum no rajistre est ce que ko ɗon ɗo joɓaɓe kesso noon komo anda o fotte yangi gue Bokum Maradou kanko ne ko jontaɓe ɓe yikam banmi publié banmi on drapeau Abidjan kadi mi digam direct yanto Abidjan gon banmi ewi est ce que ɗon vers 1 heure du matin ɓoy mogol yakko awta kam to numi ɗo jamɗo kañum wawi yidde jawanɓe jontaɓe so jamɗo huncima samde goto so jamɗo goto ɓammima jamde aduna ɓe fuu jokkantalgal maɗa ndeysaan so jamɗo goto yoppima jamde aduna ɓe fuu jokkati ko ɗum jawando tan wawi yidde yoppata tabiti salmini Fatou ñanadu madame Yata Sayi kala ko jawanɗo goto naata kamɓe fof ɓe naatan est ce que so jawanɗo goto yalɗi kamɓe fof ɓe fof ɓe jaltan jaltan mi salmini jawanɓe kala to ɓe mbawi wonde e wonirde Fof ɓe calminama. salminago maɓɓe ɗo mais min kam pullo e jawanɗo fof ko sa wor wototo tan pemɓe ɗo mbiyami tan ko fulɓe fulko gotum min fof ko gotum mi salminimi mi salminino mo Baccili est ce que kala to wawi wonde e wonirde ɗo ha nume ko toni walla ha kankone ko jawanɗo jontaɗo Baccili Diop o jiɗɗo hoore makko que- saabu ɗum somi haali pular o wiya hande wawi pular ɗe Baccili Diop wawi pular machallah ko yidde hoore mum non jamɗo tan wawi Baccili yidde Joka est ce que jawamɓe kala ko jamɗo woni fof salminama hoɗon jamɓe ɓe gandori fof ɓe nana yejjitani hen jawanɗam bewɗo soko on woni Badiallo jamɓe Badiallo gila est ce que miɗo wiya gila Mali ha Sénégal est ce que mbiɗa wiyamo mbarode sa o holli kam Sénégal ko marqué kam sankone ko sacci wani min toujours ko sacci o warata kam marqué sacci am yi kam ayamma ko debbo mata ko
Dakar wonɗam min ko Dakar wonni o ɓami paskorota kam to wonni ɗo mino fof no dagal ar jewten fewtoraɗani woni kam mbiɗa wiyatmo bokum makko bokum marado mi weltima ha no feewi mi weltanimi jaman ɓe mali machallah yimɓe duki ɓe mbawi yidde ɓe korsini kam mi salminiɓe bandiraɓe fof calminama grand échec joni eɗen continue e namde men grand échec bartalinda hol projet mo joganiɗa sukaɓe fulɓe cuwa yettade to jettiɗa ɗo hol projet mo joganiɗa art plan holko pewja gonɗa e fewjude pour ha joni taw ar o eɗen jiito hen koyemen ni woko ɓeɗo ko fulɓe mbaɗi ɗum hol projet mo joganiɗa bartalinda mbiɗa jogani nalankoɓe projet ji ha heewi par ce que pourquoi mbiɗa yiiɗi janggo so Allah hokkikam bawɗe mawɗe mi ulitan maison de production kala nalanke ɗo woni fof so ala sembe min yiiɗoto mi darta ɗum noddata ɗum min yiiɗoto mi darta ɗum mi adda ɗum ndeysan mi waɗa e maɓɓe valeur mi yiddo e maɓɓe internationalement aduna yiyaɓe ɓe ganda wona ɗemgal ngal eyyi kala ko jimata fof so e seɗɗere jimata so e pulare jimata sa waɗi hen valeur Allah waɗan hen valeur vraiment wallude nalankoɓe o projet doganimi ɓe janggo inchallahu so Allah hokki kam bawɗe mina ya rabbi ya Allah mina ya rabbi ya Allah donc grand échec aɗa wawi yimande min ɗo joni morceau ma kesso jaltuɗo joni andinawa no jalaɗuma o wiyete est ce que Hassan Bokum liman men morceau seeɗa tan seeɗa tan nami wuli ɓiɓe jamɓe hengelɓe ngolli Hassan Bokum e nami wuli ɓiɓe jamɓe hengelɓe ngolli Hassan Bokum eɗen ñawa bokum makko e jandomo aviyoji e jandomo miliyoji e jandomo mo village Hassan Bokum koɗanami Bokum maradu machallah yiɗo hono jawande gorko no tiiɗi Bokum wiyama debbo ma bon ɗode bartalinda mi halfinimo hoore mi wayri Mozambique mbiɗa wiyamo tukki be barodi mawde a salminama ha Mozambique vo complementare tuudu halpulaar ko staga laaɗo Mozambique gise wallahi di bon dia di battardi tuudu baba debbo intellectuel mi ami gusto vo complementare be akila Social TV so e martallinda de Mozambique battarda gosto juste no vraiment ok Mozambique naɓe calminama ɗo Hassan Bokum a salminama ɓamɓe amin debbo salminima martalinda fa Mozambique e genda Bokum maradu jando debbo bawɗo yidde wallahi ndeysan ko jawaɓe jeeyi ɗo ni sukaɓe jawaɓe men darnade leñolngol kam ñaaƴiroɓe ɗumngal ngal soko wonde pullo entreprise fof sa a daari hande sukaɓe jawaɓe ɓe guinnirta ɗum ko ƴettoje mabɓe walla ɓe guinnira guure mabɓe walla ɓe guinnira ɗumno fof kam ko pulawu hen ɓe mbawata tan hayso ɓe ngalaɗo hayso ɓe ngalaɗo hayso ɓe mbawi ɓe woniri ɗo inde bandiraɓe gorko ɗum wala bande gorko soko wallani allokiɗa toujours mi salminiɓe salmina par ce que ñañɓe mabɓe kamɓe ko ñamiraɓe allokiɗa en farugo tiden ne heewi nafu sareyen fof ko jawanɓe wone wonde ɓe décoré hande ɓe ñaƴira jawanɓe salminaɓe vraiment ƴettaɓe ɗemminama
ɗo fulɓe ko min ko jawonɗo fulɓe fof ɗen dimmi de serlan ɗum donc calminama juurama jettama mana kala ɗo wonde wonde toujours ko enen gondi jawonɗe pullo jiidi yumma e baba fulɓe fof jiidi yumma e baba dokkodiren juuɗe dokkodiren ɓerɗe kaɓoɗen yaware fawide fulɓe e dow banggal aar min ko ɗum jiɗmi oɗo émission sa yimi innirimo foyre nalankoɓe jimmi ko nalankoɓe fulɓe gande taw eɓe mbawi wadde organisé concert aji ɓe mbawi wadde hunde foof e aduna he e dow indi ɗum ɗo donc mi salminiɓe fulɓe fullaɓe lamɗam mi salminiɓe fulɓe fullaɓe barke émission men o joni grand kechek yeeɓiyankoɓe men haaliyankoɓe men windiyankoɓe men mone fof ɗo foti ina hucciti e ma e foyre nalankoɓe o sansam men banda o mbaynoɗa ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke toujours ko ni tan ko pulagu tan kala ko yoɗi mbiya pullo kala ko weeli kala ko dakki mbiya pulagu holko pulagu yoɗi min gama anda so Allah waɗano kam pullo ko jogorno wadde kam pulagu no Allah ne yimma a yiide Allah ne yimma martandinda weltima wallahi kala mo Allah yiɗi fof waɗan ɗum pullo machallah ayi pullo e arabe e juif ɓe mon nen goto baba goto ndeysan arabe ɓuura pullo pullo ɓuura arabe juif ɓuura pullo pullo ɓuura juif ndeysan eyyi pullo hana hittimde hoore muɗum caggal machallah grand kechek ari ɗo e plateau he weltima ha woni ɓi hen famuye kadi caɗele gonɗe e nder ar fulɓe min keeɓi hen kadi gartam a salminama a juurama a yettama a manama e calmina bandiraɓe ɓe mbaynoɗa ɓe puisque mi salmini kala ɗo pullo woni foof kala ɗo ɓi pullo tawa foof hande mi salmini ɗum yaade France yaade Asie Atlanta kala ɗo ɗanniɗo woni foof enen goni gotum enen goni nene goto enen goni baba goto oɗo émission foyre nalankoɓe o wiyete et puis mi yiɗdu pula ko waɗa Pinal TV suuyi kala ɗo ɓe tawa foof eyyi par ce que émission o ko onon fulɓe gaɗana inchallah weltima mi salminiɓe foof machallah nalankoɓe toujours ko dani tan ko jontaɓe tan yontaɓe ɓe gaddanɓe ɗo sur les plateau jewtana men jimono moon ha beltoɗon onon kala ɓe wawata yejidde hen babam soko on woni Bocar Guissé somi welama mi wiyamo Samba Guissé gorko mawɗo jontaɗo gonnoɗo e sa'amuno tout le temps ko mon tan jooɗomo fatti émission lagare mo dara lagare makko kodde makko machallah mi wiyamo Guissé alima bo kala to wawi wonde e wonirde mi salminimo mi juurimomo mi wiya ha joni yallah hokku jaam machallah mi salmini pulagu toujours on est ensemble on jeddite chaque mercredi 16h à 17h30 daron émission mon toujours foyre nalankoɓe on calminama on juurama